Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo naasaande 20 jolal hitaande 2025, ɓataake men faati koye cellal ɓalli. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En njetti joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama du'aaw, min nduwanimaama. Enen fof en ndenti, en mbi alhamdulillah. Mi yettani on Allah moƴƴere, onon ne kadi njettani kam ɗo Allah ɗo moƴƴere. Mi juulani mon ɗo annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mi duwaniima jinnaaɓe men pop, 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 wuurɓe ɓe e maayɓe pop. Mi duwaniima koye men. Yo Allah moƴƴan en ya Rahman. Hoto Allah jaggiren no mbaaɗen, yo Allah yurmo en. Hoto Allah jaggiren ɓerɗe men, haalaaji men, comportementji men, jikkuuji men. Sabu gooto men pop, so ami Allah yoɓe tan ɓernde ma, sarenake wiyata amin, sabu a ronkat feewde. Sabu Allah tan woto nanngir jiyaaɗo mum ko waɗata ko. Yo yurmo en, o yaafo en. O moƴƴinana men nguurndam men, o rokka men battane moƴƴe. Ko adii nde koorten e makko, o waɗa en kama budi, hono no ngardunɗen. Yeewtere men buuɗal yurmeende kala ñande alhamisa, eɗen keewi naayaade e cellal ɓalli. Nde tawnoo afo ngalu ko cellal, ko ndiddata jawdi ko kala, so a rafaama tan a dartoto. Hedda ridde cellal haa keɓa. Won yimɓe hannde ne ngooti, hay so jawdi maɓɓe ne yaha haa laaɓa, ko yo ɓe keɓ cellal tan. Nde tawnoo cellal woni afo ngalu. Neɗɗo so sellaani, alaa ko yiɗi so wonaa sellude. Nde tawnoo neɗɗo ene yurmini. Neɗɗo añi ko ɓitteede, añi ko halfeede, añi ko faananeede, añi ko rafeede. Ɗeɗo geɗe noon, so tawii a añii ɗe, a toppitto cellal ma. Mbasa faannande hay gooto, wota faannaneede. Mbellita yimɓe ɓe e moƴƴere, Allah wellitma e moƴƴere. Sabu neɗɗo añi fof ko dumbeede, Añi ko halfede. Sabu hannde won wonɓe cuuɗi kasoji ɗi ndumba. So mbiyama hannde ɓe ngaddu milliard uji ɗi ɓe jogii ɗi pap ɓe ɗaccite, ɓe mbaɗate ɓe ɗaccite. Nde tawno wellitaare ne weli, liberté ne weli. Aɗa yiya neɗɗo joom milliard uji ene jaggani soka e kaso. An aɗa heɓi gara gaƴƴo sakuji. So tawi ñalawma o gasi, joɓeɗa, daña hen ko ñamɗa, koota galle maɗa woni wellitaare. Aɗa yara ataye ɗo jiɗɗa, aɗa yaha ɗo jiɗɗa, aɗa juuloya jama, aɗa yaha genale, aɗa innoya ɓiɓɓe, aɗa tawe dewle, aɗa tawe moƴƴere, aɗa tawe rendoji, aɗa yaha maayo, aɗa arta ga, aɗa yaha. Kanko dumbaɗo o, joom milliard uji o, sago makko tan hande ko yo wano mbaɗa ni. Liberté ne weli, ceerno. Liberté moƴƴo taw wona liberté bonɗo. Liberté bonɗo, keɓɗo liberté hoore mum, jahanmi koto mbelami, mbaalami koto mbelami, artata ko ha e rafi. Artata ko ha e ñoodo binde. Rafi noon diwani yelade, woni koyeer. Sabu kala laaminoɗo hoore mum, ha laami hoore mum, wondaka hay gooto, ɗo mbelami jahanmi, ɗo mbelami mbaalami, ɗo mbelami ñallami, nana wattindi hannde restaurant ji mawɗi, hôtel aji mawɗi, banque aji mawɗi, jeereji mawɗi, ene sakka junngo ne yelo. Walla ne wonti ñaagotoɗo. Jiimandi moƴƴi, kalifandi moƴƴi, neɗɗo woto salo ɗum. Sa salima ɗum tan, ma artoye ma. Yo Allah won ballo. Eɗen njaha ha to cuuɗi meɗen Ndulmaji Dembe. Eɗen njaha to galle Oumar Kane, mbiyen Baru Kane, Baru Samba. Min calminima denɗam, min jurimama giƴam. Amin gandi hande ko inde woni ɗon, eɗen dañi boobo. Ɗum noon mi duwima ɗo woni hande inde fedde giƴiraɓe fof ne ari e gardagol Zeynul Abidin Tijaniya. Min mbimo Seydi Sarr, yo Allah wurnu boobo, barkina ɗum, darjina mo, moƴƴina mo, waɗa mo e pele peewal ya Rabbi ya Rahman. Ceerno Abou Bara, ha to cuuɗi meɗen wuro Moolo, mi salminima, mi salmini dental ngal fof, mi salmini khalifaɓe wuro ngo pop. En duwima e boobo dañaɗo o. Yo Allah wurnu, barkina mo, moƴƴina mo, waɗa mo moƴƴo malaɗo, moƴƴinowo, bi jahi nabiyil wara, sallallahu alayhi wa sallam. Kono kadi en mbawa yejjidde ɓulon kaaƴe naaɓe ha tentino e Seydou Diallo. Ko Allah seeki ɓernde nde uddir loowo ma toon, ala ko mbawmi hen. Ha aduna firto a yaltata, ala ko mbawmi hen. Tawno yidde woni kala, kala ko ala yidde accu. Allah waɗi noon, mboɗo horsinma, mboɗo yinma, ala ko mbawmi hen. Kono anne kadi ko jiɗɗami ko ɓuri forde. Ɓulon kaaƴe ha ndulmaji ne woɗɗi. Kono alhamdulillahi rabbil alamin. Wiide ko doole amen, warñede amen, mamin mbaɗen ɗo hen ngesa, min gollonma, min pewnanma, ha ganduɗa min somi remino yaltinta sakuji ɗi yaltini ɗi, alhamdulillah. Yettude Allah, an tan a woni nafoore, an tan a woni nafoore. Mbiɗa ñaagi Allah noon. Kala ɗo moƴƴere woni e aduna he pop e laakaro fof, yo Allah rokke moƴƴere nde ha heewa. Kala ɗo barke weeye aduna he fof, yo ar naata e ma, naata e ɓulon kaaƴe ha heewa. Yo Allah ɓamtu wuro ngo, ɓamta pooye wuro ngo, ɓamta koode wuro ngo, ɓamta ɓesngu wuro ngo, ɓamta ladde wuro ngo, ɓamta jawdi wuro ngo, ɓamta haa ko jibinte wuro ngo fof, yo Allah barkin wuro ngo haa wuro ngo darja, ɓura darjude e gure Fuuta fof, ya Rabbi, ya Rahman. Ɓura darjude e gure fof, gure Sénégal fof. Sabu mo adi fof, nawa fof. Sabu warñeende, ndungu, duggitaade, wadde kooce, jabba, aawa, rema, remto, reena, no wayi muusde ndungu, haa soña, lappa, waɗa e saakuuji, gayna, gawri ma nani. Ceerno, ɗum ɗo henna, neɗɗo suuɗata ɗum, sa suuɗi, a suuɗi nafa, neɗɗo fota suuɗde moƴƴere nde waɗana. Sabu haaltude moƴƴere nde waɗana, jeyaa koye yettude joomum e yettande joomum Allah. Wona hikka tan fuɗɗi, gila rowani, rowani fuɗɗi. Alhamdulillah. Yo Allah reene suurma, suurduma e ɓesngu ma, suurduma e mawne en, suurduma e jinnaaɓe ma, suudu ma e enɗam ma fof, bi jahi nabil wara sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴere ne weli, ene weli haalde, moƴƴere ne weli haalde. Neɗɗo ko yo waɗ moƴƴere tan, sabu ko moƴƴere tan woni ko nafata neɗɗo. A jaaraama Saydu, yo Allah yoɓe moƴƴere ya Rahman. Ko noon ne kadi en calmini denndaangal dente yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr fof ɗo mbaawi wonde. Maaro Issa gooto ma en mbaawi limtude ɓe no njiɗirɗen ni, tawnoo aɗe keewi seeɗa. Kadi so eɗen ngaña limtude, wooda heen ɗo ndiwɗen. Nde tawnoo so a limti yiɗɓe ma woodi mo ndiwɗa tan, ene waawi miije ma taw ka jawiɗo ɗum, walla ka jejji ɗum, walla teskaaki ɗum. Taw ngannduɗaa min hoore am heccanki mo dañi huunde wootere. Neɗɗo mo njibidinaami, mo mawninmi, mo nganndumi, jooɗii mboɗo haala, innde makko ɓoccitii kam, ma ƴettum téléphone am, noddumi neɗɗo goɗɗo, namdaade innde makko. On wiya, "Ih, ene wona." Mbimi, "Woni kay." In donkimi yo innde ar haa woni. Ko neɗɗo mo kaaldami ñande fof, mo pijjumi, mo mawnumi, mo nganndumi, gannduɗomi, teeni kadi gannduɗomi e gannduɗomi e gannduɗomi ko heewɓe nganndaa yam. Jooɗii mboɗo yewta, innde makko ɓoccitii kam haa laaɓi. Miijimi mbaadi makko, mbiijimi fof, innde yehi tan haa laaɓi, a wi cer. Innde sali arde. Ɓe ne mbiya mataw ko maayde rewnoo ɗo, kono wonaa kam, wonaa ɗo am ɗo kam defaano. Ene fayde to, wonaa gaa kam, ene fa ladde. Njejjimi innde haa laaɓi, ma ƴettumi téléphone am, noddumi neɗɗo goɗɗo, hay ko noddami mboɗo samdire mum ko, mboɗo miijo innde nde, mboɗo ronki nde ara, ma mbimi aan kam aan. Ƴeew, Allah waɗi kadi mbimi aan kam kaari no wiyeteno. Tan o yoori jale, wino wona. Mbimi aan kaari no wiyeteno, kaari o, hono wiyeteno. Ɗum noon sosoɓe hannde malaama, naggel maɓɓe ɓesni kaari hono wiyeteno. Way tan kono nannga laafa ma mbaɗa e hoore ɗe yilo laafa ma ni. Yo Allah won ballo. En calmini giɗo men, sehil men, Ceerno Demba Sow, gorko mo Paris, taweteeɗo hannde to Dakar, laamorgo leydi Sénégal. Alhamdulillah, hanki mi yini ma kiirde. Mi salminiima Demba, ka moƴƴo, ka juulɗo, ka baawɗo yiɗde, ka gorko pullo, njool dow, boɗeejo, moƴƴo mbaadi. Yo Allah reene Ceerno. Min kam cikkano min faɗɗuma, kono ɓayde ko an faɗɗimi. Mi felliti yaade mi waɗoya no Kamrel waɗata ni, addoyde boofooɗe, mi watta ñaamde ɓoccooɗe, mbele mboɗo faɗɗuma, mbele mboɗo yooɗa. Hono mbannomi Abdoul Tamboura ni. Ari tan ne jogii reedu mawndu. Mbimi, "O dañi haaju." Tan nguurtami e ɓoccooɗe, boofooɗe tan kadi. Nde warti ngol laawol nde tawi mboɗo jogii reedu mawndu. Ɗum noon mi salminiima, mi salmini sohna Mariata Ba. Mi salmini galle o fof, kadi mi salmini sohnaajo ma, mi salmini Seydou naaɓe fof, salmini Ɓundunkooɓe naaɓe pap e dow innde maaɗa, aan Demba, jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Musidɓe tedduɓe, yewtere men Cellal Ɓalli, ɗum ko kala ñande alhamisa. Hanki noon, heewɓe ngarti e yewtere men hanki, haa teeŋti ɗo mbiɗen, e ley renndo men hannde, kala ko wiyaa moƴƴaani, ɗum woni ko moƴƴi, kala ko wiyaa ne moƴƴi, ɗum woni ko boni. Ko seetti heen ko ne heewi. Ɗum tagi noon, enen kalkilten ko majorité o. Njaadeten koye majorité keeweendi. Ko ari hanki ne wii kañum ronki faamde, kala nde wiyaa ɗum ne moƴƴi, tawetee ko moƴƴaani. Kala nde wiyaa ɗum moƴƴaani, tawetee kene moƴƴi. Te so joom rewi ko moƴƴaani ko, so ɓooyi tawa ene moƴƴi ndeke, tawi nde ko ɗum woni ko moƴƴi ko. Firti ko ko bonna. Firti ken bonnooɓe enen ko moƴƴi. Ken bonnooɓe ko moƴƴi ko, mbatten ko boni. Nannga neɗɗo moƴƴo, mbatta mo bonɗo. Sabu enen, hannde so wiyaama Sar Abdoulaye Sarr ko saay saay tan, ko tiriya, ko saay saay, ko nanngam tan, ma won dewɗo les ne ƴeewndo. So a ƴeewndiima, neɗɗo ko neɗɗo tan. So a ƴeewndiima tan, a hawri heen tan net, tan mbiya, "Wala, ko ɓe kaali ko ko noon, mi bonne, taw mi wona bonɗo, ko mi moƴƴo." Allah addoya goɗɗo tan, sukko e am, salo yiide ko ɓe mbiyata ko, huunde feeñoya, wiye ndaw ko haawni. Ni renndo men ngo wayi. En bonnat debbo moƴƴo, mbatten mo bonɗo, yimɓe fof ndento mo, taw ko moƴƴo. O fergitoɗo jooni jooni, en ngannda ko fergiti mo, en ngannda no ardi, en ngannda haydara, sabu wona meccal makko. Huunde fof so woni meccal ma, fergitta ko haa abadan. Neɗɗo guurɗo huunde, o dañata heen accident. O ƴoƴƴani ɗum, o finani ɗum. Dañata accident ko mo annda huunde. Mbatten mo jooni jooni bonɗo. Mbatten mo pijoowo, mbatten mo jahoowo, mbatten mo saay saay. Taw aan battuɗo mo saay saay o, aan ko mbatta ko Allah ɓuri hudde ɗum laabi 100. Taw kanko Ceerno, Ala kala ko waɗe bonande haydara. Accident e ngel ari tan, naate makko. Kono aan ko mbatta ko, aɗa yelana aan ko mbatta ko ɓuri bonde aduna o fof. Ɗum woni rendo men. En nanngat ko moƴƴi, bonnen, nanngen ko boni ko, moƴƴinen. Ko boni ko, sen moƴƴini haa moƴƴi, mbiyen ko ɗum woni moƴƴere nde, yo en ndew ɗum, taw ko bone ɓolo woni toon. Ko bonnuɗen gaani moƴƴi ko, mbatten ɗum moƴƴaani, mbeddoɗen ɗa, ngañen ɗa. Allah ittoto jolfo, walla capaato, walla bamaranke, walla susu, walla soose, walla nanngam, ara ƴetta nawa. Jibiniya tan baaɗira min heddo kane fi en, mi ƴatto en. Wona ɗum ko dañeten ko ƴande kal. Min njiɗa ko ga, min njiɗa ga. Ko baaɗira min ɓolɓe ƴatto hen, sabu ko enen koydi koye men. Ko mbiɗen moƴƴani ko, ene moƴƴi ko, beddoɗen ɗa. Allah adda ɗo joni joni jolfo gooto, uddi ɗo boutique. Yiya ɗum, yiɗa ɗum, resa ɗum, nawa ɗum. Jibina toon baaɗira min heddo ne ƴatto en. Baaɗiraɓe ne ƴatto en. Ala ko mbawɗen hen. Ni enen kala ko mbaɗɗen, kala ko keɓɗen hannde ko enen mbaɗiri juuɗe meɗen. Ɗum tagi enen ala ko kalten, ala ko poɗɗen haalde haydara, haydara ala ko poɗɗen haal. So wona taktade koye men, fewnidde jaɓɓe men, fewnidde koye men, ɗum tan poɗɗen waɗde. Oɗo hen, musidɗo jangtiɗo hanki. Debbo gadiɗo mo resata o, ala fof mo wiyani mo debbo ne moƴƴi. Aduna o fof wimo ko debbo ne moƴƴi. O naati hen, o tawi tan ko bone bonɗo woni, o ronki tan ko fewde. Ko addi fof bona. So haali moƴƴani. No wayi fof ko duko jamma, duko ñalawma, haala ngunu ngun ɓuri bonde aduna fof ko haala jamma. Nde o andi omona bonire, o serte on. O yi debbo goɗɗo, yimɓe fof ndenti mi wi wala hawla. A ciwoya, ma dukko o e leeso joni joni. O de ma huwe ma heewa. Ni yimɓe mbimo. Waɗa listikharuji, waɗa gisanuji, waɗa pop. Ɓe mbi moƴƴani ɗo, ɗo moƴƴani ɗo cokkotomi. O sokki ɗon. Ko on hande yonni galle makko, yonni mo, fewni mo, ngarɗini mo, o heɓe mum kala ko meeɗa heɓde debbo. Hande omo tini ko gorko, omo tini ko desɗo, debbo one kadi ne tini ko desaɗo. Galle o yoni ɗum jondam kulɓiniɗam. Alhamdulillah. Bandam. Bandam en. Neɗɗo yo janngu hoore mum. Yo janngu ko yiɗi ko. Ko jiɗɗa ko moƴƴin. Woto rew ko yimɓe moƴƴinta ko. Rew ko moƴƴinɗa ko. Kala ko jiɗɗa moƴƴina. Amadou Ganta Mbare Ba, noon mbiɗa? Mbiɗa o rewi ko yidde makko. Neɗɗo sa rewi yidde ma moƴƴina. So tawi a yiɗi hunde a bonnanama, bonna, njaha naatoya e goɗɗum, daña bone. Ɗum fof koye rafiji men mawɗi jeeya, ko hande ko cellal ɓalli kalten, kono ko rafiji men woni ɗo hen. Kala ko jiɗɗa salo bonne. Kala ko jiɗɗa salo bonne. Sa yiɗi kam, salo mi bonne. Sa joddima e neɗɗo ñiŋami, woto jaabom, woppumo, ya bolol ma, woto haɓe makko ni, woto jaabom. Woto jaabomo, ya bolol ma. Min ne somi joddima e neɗɗo ne bonninma, somi joddima e neɗɗo ne bonnita Ghali Abou Ba, mi yaha haajam. So Ghali joddima e neɗɗo ne bonnitami, yaha haaju ma. Woto faale, woto jaabomo, yaha haaju ma. Accumo nder. Sabu so tawi a watti heɗade bonnitowo tan, sa renaki joni joni jiya ko bonnito ko e am. Sabu neɗɗo timmani. Ko yeruji dokkumi, ko yeru. Neɗɗo timma, Allah tagani timmuɗo, neɗɗo timmani, timmata ha ɗo no firto. Keyɗowo, ɗomɗowo, tuyeteɗo, ɗanotoɗo. Hakkille na sahani nanga saha ɓoccito, o timmani. O sa wi ɗum ko bandi, walla sa wi ɗum ko nangam, walla mbiɗa hoore ma. Kala ko mbiɗa neɗɗo ko hoore ma mbiɗa. Sabu kala ko Allah waɗe makko nana waɗe ma. So haqqille yo, nanay makko, nanay ma. So gite yo, nanay makko, nanay ma. So tuyo yo, nanay makko, nanay ma. So terɗe cohluɗe, weltare, nanay ma, nanay makko. So heyɗude, ɗomɗude, ene makko, ene ma. So ŋoŋde, finde, ɗanade, ene makko, ene ma. So yidde jawdi, yidde debal, yidde gorko, ene makko, ene, kala ko Allah waɗi am nanay ma. Kala ko Allah nanay, jon sa feli kam noon, walla ñiŋi am, walla bonni indam. Bonnuɗa ko hoore ma. Neɗɗo kala ko mbiɗa, neɗɗo mbiɗa ko hoore ma. Ɗum waɗi Allah wi, onon pop kon neɗɗo gooto. Surtout so tawi kon julɓe. Nangodire, cuurodire, jiɗodire, nafodire, nafgodire, nafgodire, ha jawɗele mon nafgodire. Moni kala yo naf goɗɗo, nangtade jawdi firtani hay dara. Hirsude ñaama nde koko wiltinta tan. Barjidde yimɓe nde koko naftata tan. Yidde ene yaada e ballal. Sa yiɗi neɗɗo wallumo, sa yiɗi neɗɗo nafmo, kala ɗo mbawɗa heedande heedanmo. Mboɗo yinma tan ala no mbawmi heedande mo, wona goonga, ko aan woni barowo mo o. Ceerno Abdoul Qadir heewi wiide, Caam Jolfo, mi salminiima. Mi salmini Sokhna Habi Caam, alhamdulillahi rabbil alamina Allah. Mboɗo yettan mon Allah no feewi. Haa toon to Xaayi, haa to Jolfu Ñooro, kono moƴƴuɓe Ceerno. Ceerno Abdoul Qadir Caam, yo Allah reene suurma, hisnuma, reenma. Reenduma e ɓesngu ma, reenduma e ganndal ma, reenduma e semmbe ma. Aan e bane debbo tedduɗo Sokhna Habi Caam. On njaaraama, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Neldal mon iwi Ñooro ari haa yetti. Yo Allah yoɓ on moƴƴere Ceerno. Eeyi, heddoto noon ko mi waawaa haalde neldal ngal ko woni mi jaɓataa, mi suusaa haal. Way tan ko neldal Demba Huudu Taal ni, kañum e suddiiɓe muɗum. Ɗeen nelde kaaletaake, ɗeen ko ɓunuutu. Joomin nduwante tan ɗum suuɗe, sabu ɗum so tawii haalaama tan, so soɓɓe jooni jooni ɓe laawo ɗo henna, ɓe mbattami ɗo jooni jooni tanngal walla tanngal leggel, ɓe mbiya muccami ɗo jooni jooni. Ɗum noon yo wondir noon tan, yo Allah yo moƴƴere, ya Rabbi. Alhamdulillahi rabbil alamin, bannda men. Tinnoɗen, ngoppen bonnude yimɓe ɓe. Tinnoɗen, ngoppen ustude koye men. Allah subhanahu wa taala walla en. Cellal ɓalli ko ɓuri hannde ñawnude renndo ngo ko haala. Haala bonka. Mbiya neɗɗo haala bonka. Walla takkaama ko waɗaani. Walla takkaama ko wiyaani. Kaari wi. Min naniri ndu nofuru. Walla ko min yi kaari ne naata ɗo. Min yi machination ŋaaji bonɗi. Hanki en kaali haala machination. Ko rafi ɓurɗo bonde. Masinde kamɓe de ko ɓe njooɗi ko, ko min ɓe kaalata. Ɓe ngari, mi ari tan ɓe deƴƴi. So gita min poti tan ɓe moosa, ɓe njala, ɓe tukko. Ko min ɓe kaalata. Masina ɗum haa wontan ma ñaw. Haa daña cuusal wiide joom galle ma, walla wiide joom suudu ma, walla wiide sehil ma, walla wiide goɗɗo, min de so mi yalti tan kaare, kaare ko yam ngoni. A sikkiti hoore ma. Neɗɗo so sikkitima hoore makko, yo ƴewto hoore makko. Wona yimɓe cikkitma, ko aan sikkiti hoore ma. Ɓayde ko aan sikkiti hoore ma, laarto hoore ma. Neɗɗo woto jaɓ sikkitaade hoore ma. Woto jaɓ sikkitaade yimɓe. Woto jaɓ jogaade machination ŋaaji ko mbiyata l'intelligence artificielle ko machination. Fuɗɗori koye masinde. Machination ŋaaji haa jooni mbiyen mbaɗa créer ko waawa wonde. Wiide holɗum? Eɗen ƴeewa hannde ƴeewde ittude maayde. Ittude maayde. Wonde so tawii neɗɗo o ko ƴiiƴam waɗi ɗum o waɗi, to balɗe makko ngasata ɗo, ɓe ƴeewa waɗde machination, l'intelligence oɗon artificielle, ɓe ƴeewa créer mo, mbele o lowto e makko, so tawii fittaandu ndu gasoyi, taw on machine ne waawa jokkude wuurde mo kanko neɗɗo o mo jokka wuurde. Kono hatta ko wonki ki gasi, o gasi, kono ɓanndu ndu lelotaako, o jokka wuurde taw koye machine, machination ŋaaji. Mi anndaa so on paami ko njiɗmi haal ko. Balɗam ngasata ko midi. Ɓe ƴeewa waɗde créer huunde nde ngannduɗaa so balɗe ngasiri ɗum, ɗum lomto balɗe ɗe. Wona ɓayde ko wonki ki sohla, o ruuhu o. Ruuhu o yehi, ko ɗum sohla, ɓanndu ndu koye nder leydi fayi. Ɓe ƴeewa waɗde créer machine mo ene lomto ruuhu o. Ruuhu o yaha bolol muɗum. Aɓe njogii ɗeen peeje, aɓe njogii ɗiin machination ŋaaji, ko machination ŋaaji. Machination ko huunde hulɓiniinde. Ko miijooji ɗi ngannduɗaa, mbaɗa e hoore ma, mbaɗa hakkille ma haa cikka woni, tene mbiya woni. Ɗum ene lori heewɓe hannde. Mbaɗa e ɓernde ma kaari yiɗa kam. Taw mo mbiɗa yiɗa mo, wallahi ko woni giɗo ma. Mo mbaɗɗa ko gaño ma o, ko mbaɗɗa yiɗa mo, ko woni giɗo ma. Mo mbaɗɗa jiɗɗo mo, ko woni gaño ma. Cheikh Ahmad Bamba haali, Khadimu Rasulu. Miɗo omo jooɗi, omo yeewta. Almuɓe makko fof ne taari mo. Omo haala haala yidde. Ha o wi, wonɓe arata, wonɓe ngarata ɗo, wonɓe calminta kam, wonɓe kaaldata e am, wonɓe dokkata kam, wonɓe kofota ko yeesam, kono kamɓe ɓuri yiddemi e mon onon jooɗiiɓe yeesam ɓe. Tarabuye gooto wonno ɗon jiɗɗo Ahmad Bamba haa naati e leydi. Wimo, "Cheikh, hay min?" O wi, "Hay aan, on ɓurma yidde." Ɗum haawi on. Cheikh Ahmadou Bamba yiɗi hollude mo ko saabi wi noon. Cheikh Ahmadou Bamba neli mo e jiyaaɗo Allah gooto ene hoɗi caggal wuro Tuuba ngo. On meeɗaaka yiyede ne salmodira e Cheikh Ahmadou Bamba. Meeɗaaka yiyede ne joodde e mum. Meeɗaaka yiyede ne haalda e mum. Meeɗaaka yiyede ni ne juula caggal muɗum. O ari haw yetti on, o salmini on, o yiɗi wiide on, Cheikh Ahmadou Bamba ne salmima, kañum nelimi e maaɗa. On noon ko paho nanata. Omo haala on nanata. O yiɗi anndude o iwi ko Cheikh Ahmadou Bamba, yidde anndinde on, o jaggi innde Cheikh Ahmadou Bamba, o winde e leydi mbele on faama nelimo ko Cheikh Ahmadou Bamba. Nde on jaggi tan innde sa winde e leydi haa gasi tan, tan o hafti, o rondimo. O rondimo Cheikh Ahmadou Bamba neli o, tan o fii ɗum leydi. O fii ɗum o ulle mum leydi haa o fusi hunuko ma wonti ƴiiƴam. O yanka kangaɗo. Ko foti no Cheikh Ahmadou Bamba? Wonde waliyu timmuɗo, kandinɗa e innde mum ko windude e leydi. Hoole maɓɓe ɓurɗo yidde Cheikh Ahmadou Bamba? Hoole maɓɓe ɓurɗo yidde Cheikh Ahmadou Bamba? Oɗo meeɗaaka yiyeede ne joodde Cheikh Ahmadou Bamba. Meeɗaaka yiyeede ne salmina mo. Meeɗaaka yiyeede ne haala haala makko. Meeɗaaka yiyeede ne ɓattii mo. Nan to joñi. Wondaaka mo ni. Oɗo nan tan ɓatti eskey ne fetto tan eskey, eskey, eskey. Hunuko mum fof ne heewi tan eskey, Cheikh Ahmadou eskey. Ne tarlo ɗo ne fiɗo heen goɓɓi e ŋaayelaaji. Jaggi innde Cheikh winde leydi. O to wiimo holko saɗi winde leydi o haandani windede leydi. Won mo cikkata ko gaño ma, taw ko giɗo ma. Won mo haalata haala ma, won mo faala kama ni. Won mo alaa e ma haaju. Kono o ndeen ka kaw joge ma ka. Ɓattiɗo mo o, ene momma o, ene momma o. O janngo wontoto gaño. Holko addi gaño? Wona cehilaagal. Holko addi gaño? Wona resondirde. Min yinma jiɗɗa mi, ndesma mi, ndesondirɗen, ngarɗa e gallam. Kaɓɗen ceeɗe, gonɗen ancuɓe, gancondirɗen ha boni. Ɗo joni fof bonna inde ma, ɗo gonɗa fof bonna inde ma. Ñande fof aɗa sukke am, mboɗo sukke ma, eɗen kaala. So en kaɓi, ndentondiren. Mi bonna inde ma, bonna indam. Wona giɗo gonnomi. Giɗo kañum woni gaño. Gaño kañum woni giɗo. Sa faami aduna ko ni wayi. Woto sikku kaari ko gaño ma, ha gañamo, ha gañanamo, ha bonnanamo. Omo wawi wontude giɗo ma. Baba Malka yimi ɗum. Gaño mo ɓeydani gaño, on wonta giɗo. Giɗo mo ɓeydani yidde, o ko gaño. Giɗo mo ɓeydata yidde, komi giɗo ma kono a ɓeydata haydara. Mi ɓeydata, a ɓeydata. Yidde men ɓeydotako. A hollata kam barkinde, mi hollatama barkinde. A nafata kam, mi nafatama. Ko enen tan ni tan ni. Kecce puuɗe en perdata men. Ko gañgu woni ɗon. Ñande certen fof bone waɗi. Certiten kono boniri. Ɗum woni rafi. Ɗi ko rafiiji ɓurɗi mantinade rendo men. Ɗi ko rafiiji ɓurɗi mantinade nder rendo men. Woppu kala mo salmintama, walla kala mo joddota koye ma, walla kala mo ɓattota ko ma tan mbiya ɗum ko gaño. Wona gaño de, omo wona giɗo. Omo wona giɗo. Ma dañ ɓattiɗo ma, taw wonko ɓattikini e maɗa. Ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi banda men. Allah subhanahu wa taala walla en. Eɗen noon e kala saha wiye gorko wari joom suudu mum. Walla sehili wari sehili mum. Walla neɗɗo wari neɗɗo sabu 20, walla 200, walla 400. Oɗon nganndi ko addata ɗum? Adda ɗum ko konngol sabotage. Ko ñaw mawɗo. Kalten ko cellal ɓalli, en. Kalten ko ko addata ñawde ko, ko addata warde ko, ko addata stress ko. Ko tagata neɗɗo hankadi ni ustade ko, ko haala. Haala ko ɗum warata neɗɗo. Konngol, woni konngol ɗi mbiyata tat, a maayat. A natta wonde neɗɗo haa ngasa. Kawren jooni e nder renndo tan, enen fof. Mi ara ko ngonɗa denɗam ko walla ko cuusɗam ko, won konngol ngol mbiyata yimɓe fof puɗɗam gite ndaarami. Te ko ɓe teddinɓe mi, e won konngol gootol ngol mbiyatami, tan mi ustoto. Te enen, eɗen keewi ɗin konnguɗi, wonno ken yimɓe ustooɓe yimɓe. En ngona yimɓe teddinooɓe, ken yimɓe ustooɓe yimɓe. Se mbiyani mbiyen fulɓe ko tedduɓe, ko teddinooɓe, ɓurɗen waawde ko ustude yimɓe. Surtout neɗɗo mo njibidinɗa, walla mo mawniɗɗa, walla mo jeydiɗa e wuro, walla mo ngannduɗa bammum, walla mo ngannduɗa yummum, walla mo ngannduɗa cukaaku mum, walla mo ngannduɗa a annda ko Allah waɗi makko. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Jibina ko Makka, mawni ko Makka, Makkanaɓe eɗen gandi mo, kono ɓe ganda ko Allah waɗe makko. Ɓe gandano ko Allah waɗe makko. Amba wiide, "O jibina ɗo woni basɗo, ko ɗo wonno, dañat hay muyno, muyno ko Halimata Saïd, gayni fayiga, fati to hen." O rutti, yeehi liggoyi, liggoni Khadija, resi ɗum nangam, ko miskino, ko bas, kono ɓe ganda valeur mo Allah waɗe makko. Yimɓe yo janngu anndude valeur mo Allah waɗe neɗɗo. Yimɓe yo janngu janngude valeur mo Allah waɗe neɗɗo. Teddungal ngal Allah waɗe neɗɗo. Yo yimɓe janngu anndude ɗum. Sa janngi anndude teddungal ngal Allah waɗe neɗɗo tan, a wonta tedduɗo, gonta teddinowo. Ma dañ ɗo janiɗa neɗɗo, ma dañ ɗo a yanaki neɗɗo, ma dañ ɗo neɗɗo ari tan mbiyama konngol gotol, gusta fayida makko. Automatiquement tellinamo. Par ce que neɗɗo ko neɗɗo tan. Wonko mbiyatamo tan, kanko on o natta wonde neɗɗo. Ko cuusɗamo ko fof, rokkumo fodde, rokkumo ɓayde yimɓe fof ne nehenimo, en nehetanimo, dokkimo fodde, an woto ardu cuusal. Woni ɓayde komi giƴƴi ko walla komi nanngam, mi arde makko cuusal. Hay sa nanngide makko debbo janano walla nanngide makko gorko janano, hokkumo respect o. Ɗum ko accident ɓenni. Hay so meɗi wujjande moɗon, hay so meɗi fenande mon, hay so meɗi joɗade o haali kecce puyɗe, hande won ko Allah looye makko, won teddungal Allah waɗi makko teddinmo. Sa teddinanimo ko Allah woni ma teddinani. Sa hormakimo ko Allah woni ma a hormaki. Sabu ko Allah rokkimo teddungal ngal. Ɓayde Allah rokkimo teddungal, teddinmo. Pourquoi aɗa ustamo? La ilaha, kaari o. O de maro ko hande tan, o kay marta mum ko hande tan. O hay min gandi ɗum no fewi. Ko wondi fof ko haasidagal, ko rafiji ɓoli, ko ñabbuji ɓoli, ko mangale ñabbuji ngoni ɗo hen. Ten taw jomum mbiyawno no, hay ko ñaami ala. Hay longere nde fi hande nde ko ma walla fi longere nde. Hay wutte mo ɓorni ko ɓirtinaɗo. Hay paɗe ɗe ko dokkaɗo. Montoro ko dokkaɗo. Téléphone ngel ko dokkaɗo. Crédit gonɗo hen o ko baɗanaɗo. Yo holko haalata? Banda men. Ko ñawɓe ñawnata rendo. Yertere wotere so woni nder gerte, ene ñawna gerte ɗe fof. Neɗɗo goto ñawɗo so woni rendo, omo haalɗi konnguli ñawɗi, o ñawna yimɓe ɓe pap, so ɓoyi donken dañde pawɗen pele meɗen. Calɗen ñawde banda men. Mbimi haala, kañum ñawnata, kañum warata. Mboɗo rewma 200. Mi namdoma 200 am tan, heddo aɗa yennami. Aɗa haala konnguli bonɗi, aɗa yennami, walla mi laawo, mi wiya an, foftinam 200 tan, min a tampini kam, a wari kam. Ndewen haala, haala ka wara. Jagga laɓi mi fiya, walla jagga laɓi piya. Walla kaɓen, walla ngaybuni, walla ngañodiren. Mettinata ko haala addata fof. Haala woni rafi banda men. Debbo e gorko ne dugda tan ha ɓooya. Tan debbo fella, fetta hello. Tene heewi tan min ko hay batte min, hay dara meeɗa waɗande mi. Almuwara moɗo, ala fof ko comcol ma woni hen. Hay tous a sodanani mi. Paɗam ɗe hay dara, cakkajam ɗi, leesam ngo, darbujam ɗi, hay dara a waɗani. Haala ha ɓooya, haala konngel gotel ngel ganduɗa ngel ene wawi warte. Konngel gotel mema neɗɗo o joni joni o wonta mbarodi, o finna, taw ko konngol ngol waɗi ɗum, o warma, gurdam ma bona. Ɗum tagi neɗɗo saɗa haala, wat contrôle ko kalta ko. Mawɗo goto meeɗi, kalde omo rokka debbo makko haalis, o itta mbuuɗo o waɗa hen. Kalde o rokka debbo makko, o itta mbuuɗo o waɗa hen. Ha waɗi sa goto debbo wimo, "An kam, an." Mi teskima joni. Saɗa rokkami hunde tan, a jaggat mbuuɗu mbaɗa hen. A weccat buuɗi ha heewa tan, na, safo nanna hen mbuuɗu. O wi, "Ay, tagi mi wadde noon, ko wota arde ñalawma goto tan, mbiya hay mbuuɗu mi meeɗa rokkudema." Ma andu kam mi rokki, mo rokkuma mbuuɗu ñande fof. Ko ɗum tagi wadde ɗum, sabu yimɓe, sabu rewɓe ɓen kewi. Min, mbuuɗu a meeɗa rokkudemi. Taw ñande fof a rokkamo de, kono ma mbuuɗu a meeɗa rokkudemi. Ɓayri ñande fof mi heɓa mbuuɗu, mbuuɗu, mbuuɗu ngu wonde goɗɗum kam. So yejjiti goɗɗum kam, o yejjiti mbuuɗu ngu. Banda men, haala ne bonna. Jandilde ne bonna. Jandila neɗɗo, a warimo. Sa jandilimo tan, so yeehi on wawi nimsude, o simmito. So simmitima, so laaɓi, so jaasi, so ungal, so hayre, kala ko soɗe wawi wadde maɗa. Sabu ɓernde ummitima hankadin. Ay jungo. Jungo ne heewi doole. Ko jungo fiyata. Ko jungo ƴeeroto, kono ko ɓernde fiyata. Fetel, ko jungo suutata de. Ko jungo jagata rewandu toɓɓa fetel o. Kono noon ko ɓernde fellata. Sa ala ɓernde a wawa fellude. Sa suuti laɓi aɗa fiya, ko ɓernde fiyata. Sa lelni demol aɗa hirsa, ko ɓernde. Woni ɓe mbawa hirsude, wona ɓe ngala juuɗe. Aɓe jogui juuɗe, aɓe mbawi hirsude, aɓe jogui doole. Kono ko ɓernde nde jaɓata. Nden ɓernde noon, sa woppani jandilde nde, walla wiide wono konnguɗi bonɗi, walla mettuɗi, walla takkude, walla geɗe goɗɗe, so ɓernde ummima tan waɗanma ko boni. Heddo yiyete ko waɗi, yiye ko waɗi ko. Yiyete tan koko waɗi ko, kono yiyetake an ko mbaɗɗa ko. Nde goppen haala bonka, ene ñawna, ene wara. Goppen takkude neɗɗo, ene ñawna, ene wara ko kaari ƴetti, a yiyani. Téléphone am nde majji, yata wona kaari ƴetti. Ayi, yata wona kaari ƴetti, a takkima. Wooda gono wiya ko kaari ƴetti. Ene ñohe woni ñohe, ñohe ha ɓoyta wiya ko kaari, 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 ara hetto kaari. Wontana kaari caɗele bonɗe. Walla kaari e kaari de ne gonda. Kaari e kaari ne gonda. No kewɗen wiide ni, taw en jiyani. En jiyani, te en jiyani, te ala jiiɗo. Hunde ya ha yettoto nofuru kaari, an de hoore mum. Rewɓe hewɓe cerdama noon. Worɓe hewɓe cerno rewɓe moƴƴuɓe, taw koye nanallaji ɗi jettaki goonga. Haala ne bonna banda men. Konngol ne wara, ene adda fitina, adda bone, ene ñawna. Won ñawɓe hewɓe hande ñawni ɗumen ko konnguɗi. Won ñawɓe hande ñawni ɗumen ko takkede. Kersi goram ndeeƴi, gande koye men. Taw hande hayso min mbaɗa défendre donka. Sabu woni yimɓe ne ngoodi nanata haala ka. Hayso haali, hayso yiɗi wadde défendre faametake. Ɓayde kay haala yalti, yalti gasi. Ɗum tagi mbimi sa yiɗi wonde neɗɗo gonɗuɗo, nunɗuɗo, a hettoto banggue ɗiɗi foof. Min so tawi ka debbo walla ka gorko, aɗa haalna probléme joom suudu walla probléme joom galle walla probléme jinnama walla probléme mawne en, a haalat probléme an hoore ma mo joguiɗa o. Woto haal tan ko mbaɗiɗa ko, haal an hoore ma ko mbaɗɗa ko, sabu neɗɗo fof on ko waɗata. Hay goto timmani. Ko mbaɗɗa ko, won mbaɗɗomo ɗum. Ko mbaɗiɗa ko, won mo mbaɗɗa. Sa ñaawi hoore ma tan gasi a artirde hoore ma. Kono sa wiyata ko hoore ma gonga, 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 a wonta dañ fenade, tedi keeda e fenade. Tinnoɗen no moƴƴi banda men. Goppen haala bonka. Ni gorko o, ni debbo o, ni mawniraɗo o, ni miñiraɗo o, ni sehilaɗo o, ni yaadiɓe, ni gollidoɓe, ni gollinteɓe, ni gollinowo o. Haala bonka ne boni, aɗa gollodira e patron ma, wima konngel gotel mettugel, ngel konngel ne waya ha gancamo. Ene wawi yaade ha mbaɗamo kuddata mbaramo. Ken ouvrier ji ɗen liggo, mbiyami konngel gotel, walla ken almuɓe ɗen jangga, mbiyami konngel gotel, ngel konngel ne wawi mi rewma guuto, hami warma hen, walla mi gañma hen. Kala meccal ngal wawi wonde, walla kala ko mbawɗen wonde, walla ko mbawɗen wondude, so en resodiriɓe, kala ko wawi wonde, konngel gotel ne jeeya sababu gurdam men fof bona. Gurdam ma bona, gurdam am bona. Ɗum noon so tawi en jiiɗa ɗum banda men, mbaɗen cultivé haalaji men. Njehen moƴƴitinen ɗemɗe men. Moƴƴitinen ɗemɗe men. Ko mettinɗen, mettinɗen tan ko fof, ganden ko kalɗen. Sabu so tawi a andani ko kalɗa, ma haal hunde arta e ma. Ma haal hunde, hunde arta e ma, rokkuma caɗele. Neɗɗo yo rento, Allah walla en. Ko kalɗen ɗo henno ko, koye calɗi cellal, beele neɗɗo o hisa. Sabu ɗiɗo calɗi ɗi kalɗi ɗi fof hande, ko ɓuri hewde yimɓe hande jogiiɓe stress uji. Yaaɓe hankkadi ha natti jogade haaju e société o. Yaaɓe ha jalti dingiral. Nattuɓe faalede haydara. Ala ko rafniɓe so wona ko kalɗen ɗo henno ko. Ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi. Allah subhanahu wa taala walla en. Yo Allah reen en, suura en, hisna en, faabo en. En calmini dendagal heɗiyankoɓe fof, en juurima ɗumen, hay goto en ɗaccani. Banda men, oɗo saha ko saha muuso, ko saha paɗɗo. Ñamde satti, yarde satti, safara satti. Tinnoɗen ballodiren. Aɗa mofti haalis banque, ko moftuɗa ko fof sa maayi, a natti jeyde. Walluɓe poɗɗa wallude ɓe. Wallirɓe kadi haqqilantagal. Wallu mo poɗɗa wallude, balliramo haqqilantagal. Ganda ko daddata, ko diddata ko fof, aɗa looyi banque ko, haydara firtani. Ko haalis addata kaalis. C'est l'argent qui amène l'argent. Yo tan ɗe mbaɗɗa, ballodira yimɓe, liggoɗa, liggodiron, ɗum woni gurdam aduna. Yo Allah won ballo. So buuɗal yurmede feri feeñi, feeñjey ɓattake, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallanen.